weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusan yoni to jeewol to teccana to awoynat to jiingue jeeri to jeeriyel tumbere to mareysa to lojol to mafondu to ɗal haya to hudallay sincan jakiri to agrisa to helbire to ɓoggel ceeli to drémisa kon takkusan juula ha e nder galle elhaj oumar de ha to galle alpha demba umaru si to lekseba gural yero e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie ko altine janggo 3 lewru octobre hitande ujunnaji 2020 wonata udditgol école aji e nder jokli leydi he kala ha joni to leydi Mauritanie ko ñande aleta 9 lewru octobre hitande ujunnaji 2020 woni lewru gonɗen du ko ñande hen tigui wonata ko fati kayim e jem e ko fati e feeta mawninde jibinede nelaɗo men sallllahu alayhi wa sallam to leydi Sénégal Macky Sall hoorejo gendi Sénégal o yettino yiddu awuji makko faade e famille imama Moustapha Gueye jaltunoɗo aduna to leydi Mali CEDEAO garnoɗo dogde koyɗe jaam ko fati kay e goppirgol 49 militaire taw ko militaire uji ɓiliɓe e juuɗe laamu leydi Mali ɓe joddima e colonel Azimi Koïta kono haydara hay goto anda koɓe kaldi dele so tawi noon gayni mission mum ɓe kooti to leydi Burkina Faso ma en kaal ko fati e discours aji contradictoire woni tigui niɓɓere wonde kay e nder leydi he tugui kay ko capitaine Touré jerguiti laamu colonel laamu lieutenant Damiba to leydi Guinée Conakry ko imam Ousmane Bari imam legal bitegal Sogbe 3 kañum tigui tawani habbi ɓoggol e dande mum ene warti e nder galle mum habaruji men jolam jaɓeri so octobre kima jaa ha to Indonésie ha to Afghanistan to dowlaji tentuɗi Amérique ha to leydi Iran bisimilla moni ketki hotondirte joni piren pacciren. hayo bela mi dañi bela koɓatake umrade e docteur Djiby Sow le grand guérisseur. docteur Djiby Sow ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safaruji fina tawa docteur Djiby Sow le grand guérisseur ene safra rafiji kewɗi ɗe jiida cirol omo safra wonduɓe kista fibrome ndogam sita rewɓe ronkuɓe dorrede e rewɓe ronkuɓe sowade kala le grand guérisseur docteur Djiby Sow ene yawrani ɓe rewɓe ɓe ellaji mumen ndewani lawol docteur Djiby Sow docteur kidira le grand guérisseur ene safra wonduɓe asthme diabète tension hémorroïde ustoraɓe goragu e yawɓe yitade koye mumen le grand guérisseur ene yawrani ɓen wonduɓe koyɗe e kecceje musoje docteur Djiby Sow le grand guérisseur ene andina dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha joni omo tawe to wuuro men Kidira e nder base makko mawɗo to galle makko tawteɗo to Kidira kala jiɗɗo jokkodirde e le grand guérisseur docteur Djiby Sow numéro uji makko téléphone ko 77 244 92 81 walla mbaɗa 78 353 28 92 so tawi ko yiɓe jokkodirde makko to banggue numéro makko WhatsApp ko numéro leydi Mali mbatta ko 00 223 mbaɗa 70 85 72 47 le grand guérisseur docteur Djiby Sow ne andina dendagal kilineɓe mum
wonde omo jogui base makko tawateɗo e nder leydi Mauritanie. Base on e golla ene tawe to legal Elmina e dow étage walla e nder galle étage ñabina naaɓe. e nder legal Elmina waɗɗani préfecture Elmina ene tawe ɗon miñi ko laaɓaɗo golle ɗe ganduɗo leɗɗe ene wiye ceerno Makky Bane. ceerno Makky Bane kala jiɗɗo hebdemo to banggue leydi Mauritanie, numéro téléphone makko ko 34 83 26 89 walla 31 73 02 83. so tawi ko yimɓe hebdemo noon to banggue WhatsApp ko numéro makko leydi Sénégal mbatta ko 00 221 77 924 16 81. le grand guérisseur docteur Djiby Sow ene wi on safroyade ɓuuri safroyede. ceerno Djiby Sy ko wittiyanke ko safriyanke safruji fina tawa. ceerno Djiby Sy ko jaadindo balawal e danwal kala. ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu malaɗo wune. ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihara moƴƴuɗo longal jawroɗo firtude dabruji e ɓen weddaɓe kotte. ceerno Djiby Sy ene yawnani ɓe rewɓe sattoraɓe dewle e wonduɓe gorko ladde. ceerno Djiby Sy ene safra ɓen wonduɓe kista fibrom ndogam sitta rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe dartoraɓe kala. ceerno Djiby Sy ene yawnani ɓen worɓe ustanaɓe goragu e yawɓe yitade koye mumen. ceerno Djiby Sy ene jogui leɗɗe fannuji tati, hen fannu goto so tawi a ƴettiɗen leɗɗe fodde 19 rafina yalta ma ha laaɓa. fannu ɗiɗaɓo so tawi a hutorima ɗum fodde 13 rafina yalta ma ha laaɓa. fannu tataɓo waddete koye gawri samme walla gawri ndemiri so tawi a hutorima ɗum fodde 100 rafina yalta ma ha laaɓa. ceerno Djiby Sy ene jogui pegge e usula bawɗe neldede kala to neɗɗo woni pirtoje dabruji ɓeydoje arsigaji. ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune so tawi o yennama ka miskino o safruma ha mbiya wen taw hay mbuɗa yoɓani so wona wonduɓe rafiji ɗiɗi mo seydineji mbahliti hoore mum ha haɓɓa walla on janowo barogal. ceerno Djiby Sy ko laaɓaɗo listihara so tawi a yiiɗi wadnede listihara ko inde ma inde nene maɗa o haala ko woni e nder ɓerde ma ha mbiya yoni. so tawi ko wonɓe nder leydi Mauritanie ko ujunere e mbuɗu. so tawi ko wonɓe leydi Sénégal leydi Mali e dendagal leyɗele taariɗe leydi Mauritanie kala ko 4 CFA. so tawi ko gonɗo caggal leydi ko wayno Europe, Asie, Amérique, Asie en leyɗele kala listihara ko gratuit hay mbuɗu yoɓetake. ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum o arti oɗo saahaji nomo tawi nder naqshot lamorgo leydi Mauritanie to base makko waɗɗani jeere nettek. kala jiɗɗo hebde ceerno Djiby Sy numéro mum téléphone ko 47 22 80 84 walla kadi omo jogui miñi ko mo gollotto ne wiye Alassane Sy ko labɗo reedu ganduɗo leɗɗe ɗe ganduɗo golle ɗe. o numéro téléphone mum ko 32 62 04 99 walla mbaɗa 48 10 00 13. ceerno Djiby Sy ne wiye dendagal kille mum no dooɓe kala sahade noon ko hebdemo wona salade notade ko hewrede tan yo jomum waɗ insisté ma hebmo ha no hannirta ni. ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune mbadden dando faade makko. tine tinte tinne kadi kala tinɓe yo tintinɓe tinano. ceerno Mouhamadou Moustapha Sarr ina andina dendagal kilineɓe mum, dendagal almuɓe mum, dendagal sehilaɓe mum wonde e oɗo saaha e oɗo ñalawma hande omo tawe to wuuro men a Zoyrat. dendagal kilineɓe makko noddannoɓemo e ɗiɗo duuɓi kala wiyannoɓe ne jiiɗi yiidemo toon tawateɓe nder falde Zoyrat ha to Atara ha to ak juge omo andina on e oɗo saaha joni Allah yettinimo
omo tawe to wuro men zoyrata to legal bitengal zani kelli legal zani kelli ne tawe face to ɓe mbiyata cité korea walla mbiyen cité rouge o waɗɗani pharmacie Diop kala jiɗɗo jokkodirde e ceerno Mahamadou Moustapha Sarr numéro makko téléphone mo leydi Mauritanie ko 41 86 05 43 so tawi noon ko yiɗɓe hebde Mamadou Moustapha Sarr to banggue WhatsApp numéro makko téléphone ko 00 221 77 605 53 06 ceerno Mahamadou Moustapha Sarr ko jaadino ɗanwal e ɓalawal kala bawɗo listihara moƴƴuɗo longal laaɓaɗo tigui ko fate longal ceerno Mahamadou Moustapha Sarr ene safra ɓen wonduɓe kista fibrome dogam sitta rewɓe ronkuɓe sowade ɓe ellaji mumen dewani lawol e rewɓe dartoraɓe kala ceerno Mahamadou Moustapha Sarr ene yawrani ɓe worɓe ustaraɓe goragu e yawɓe yitade koye mumen ceerno Mahamadou Moustapha Sarr ene yawrani ɓen ɓe arsigaji men kippi walla weddaɓe korte ƴeewoɓe golle yiɗɓe hebde embauche aji e yiɗɓe dañde kayitaji ceerno Mahamadou Moustapha Sarr ene jabana on duwaw ceerno Mahamadou Moustapha Sarr ene andina dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha joni mo tawe to wuuro zoyrata o ɗaminaki ɓoyde ɗon noon ɗum noon wiye dendagal kilineɓe ko tawateɓe nder nden falde jiɗɗo jokkodirde makko kala nde wawata noddudemo e ɗiɗo numéro uji kettode kabaruji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle moon musidɓe tedduɓe eɗen gone dewo hoyre-biir dewo biira ɗiɗi lewru octobre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogasi ɗiɗi habaruji moon e ɗemgal pulaar e sawtaye ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu Bah ene nanggani en karallagal ha mbawon yiide en to banggue YouTube ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah ko idi kabaruji men noon jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa eɗen jetta eɗen mana eɗen jarna bandi men debbo hono Banouro Mamadou Sarr dariɗo darde faydinde no fewi fodde kene wona balɗe sappo joni saliɗo kay jayde nde darto sali jayde nde yeewa caggal kay nde musidɗo men sehil men ceerno men Abdoulaye Sarr wonno e ɗangal mum e nder leydi Mauritanie en jettimo en jarnimo eɗen mbiya tan yo Allah sellina doole ko Allah jogui jobdi yo Allah yommo jobdi moƴƴiri kabaruji men ɗemgal pulaar kabaruji men e ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie puɗɗorɗen Bahima Val Hawul Mohamed Limine ko jagorgal kalfinaɗo ko fate jangde e nder leydi Mauritanie o holliri kay wonde udditgol école aji e nder jokuli leydi he kala ko altine janggo o 3 lewru octobre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogasi ɗiɗi ɗum wonata hollirama noon yimɓe hewɓe kollirino ɗeɗo balle kala wonde udditgol école aji ɗi ko dirtinade kono noon on kabaru lataki ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen sarɗiyeji leydi ndi ine nodda e jonde mumen taw ko jonde arwinide nde hinde session ordinaire de l'année parlementaire ɗum wonata ko ñande altine 3 lewru octobre gonɗen ndu hitande ujunnaji ɗiɗi e nogasi ɗiɗi hono no holliri kay Abdellahi Saleh ko kañum woni koolaɗo kuuɓala suudu sarɗiyeji ndu taw koye erango hoorejo suudu sarɗiyeji ndi ɗum noon taw kadi ko kuul hono no holliri kuulal 52 taw ko constitution leydi Mauritanie kesso o e tunorgal leydi ndi e kuulal 54 e 55 dérèglement de l'Assemblée nationale ene rokki hattani kay e yamirore hoorejo suudu ndum hono noddude hoorejo suudu ndu convoqué sarɗiyeji leydi ndi tawi ko séance préliminaire d'ouverture de la première session ordinaire de l'année parlementaire hitande 2022-2023 ɗum joɗoto noon mbiɗen ko ñande 3 lewru octobre woni ñalawma altine janggo o hitande ujunnaji ɗiɗi e nogasi ɗiɗi habaruji men e ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie ha joni jagorgal leydi ndi kalfinaɗo ko fate cellal aade o holliri ñande alkamisa ɓennuɗo wonde 17 neɗɗo ko fuɗɗi yaltude aduna tawi ko oɗo rafi biteɗo fièvre hémorragique ko kañuma yooɓi pittali mabɓe e nder ɓen noon tawi hen goto yooɓi fittani mum ko rafi biteɗo fièvre Crimée Congo ko ɗum yooɓi fittani makko e nder communiqué hen kanko jago
jagogal kalfinaɗo ko fate cellal aade o holliri ko temedere e capantati e goo neɗɗo tumanoɓe wonduɓe rafio kañumen goni holkisaɓe e ndera holkiso he noon capanɗe tato e mabɓe tawama e jaati ko fiɗaɓe mboroso mbiɗen hen nogas jeetato ko rafi biteɗo fièvre de rift ɗiɗo heddiɓe ko fièvre crimée Congo e nder ɓen ɗiɗo wondunoɓe fièvre crimée Congo hen goto yalti aduna ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen jagorgal leydi Mauritanie kalfinaɗo ko fate cellal aade o jaɓɓima ñande aljuma ɓennuɗo ballal tawi ko ballal matériel garɗuɗo ko fati e moftowo ñakkuji ngal ballal noon ummiri tigui koye ngal ɗo catala bitegal USAID noon woni agence nationale des nations unies pour le développement international ballal ngal noon koye mbadi haɓade oɗo mboroso biteɗo covid 19 ngal ballal noon ko ngal capanɗe tati réfrigérateur woni frigo tawa hen frigoji nogas ko frigoji marsuji e courant frigoji sappo keddiɗi ɗi noon marsata koye solaire taw kadi eɗi gondi e kaɓirɗe mum ha timmi kene wawa marsinde ɗi hano hannirta ni jagorgal leydi ndi noon holliri tigui wonde ɗiɗon capanɗe tati frigo maɗi mbawa feccirede e ndera wilayaji sappo tawateɗi e ndera leydi hen tawi noon sappo ɗi noon sappo frigoji sappo noon marsoji e solaire ɗin ma mbawa feccede e ndera wilayaji tawa ko nokkuji ɗi ngala courant beele kayi ɓeɗina nokkuji ne mbawa moftude ñakko mumen ngo hano hannirta ni ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Mauritanie commission leydi ndi halfinaɓe ko fate darorɗe e mayorde lewri lebbi ɓaleɓe ɓe kolliri tigui wonde kay caggal nde ɓe jooɗi commission mabɓe ɓe commission holliri wonde kay ko ñande jeenaya lewru octobre ko ñande hen wonata feeta taw ko feeta mawninde jibinede nelaɗo men sallllahu alayhi wa sallam woni mawludu nabi sallllahu alayhi wa sallam ɓe kolliri noon guila ñande nogas jeetati lewru septembre commission joɗinoma ɓe mbawi jokkodirde e dendagal wilayaji ɗi kala woni région ngaji ɗi kala kamɓe kala noon ɓe kawri tigui ko ñande jeenaya lewru octobre ko ñande hen tigui wonata mawludun nabi sallllahu alayhi wa sallam ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen e nder legal riyat nakshota ko suka tokoso dongannoɗo oto mo hinde Toyota Corolla kañuma ferino suka tokoso jeeyo kartuji crédit e saaha kay on feccitanno goudron de o ferima noon ko ɗon tigui o sali darade o dogui doglu fakkinde no fewi o sali dartade e saaha o doganno noon kanko joom werlaw ko ɗon tigui kadi o mabɓoyi e guiri goto mo joom butikaji guiriji mawɗi kewi wadde yesso butikaji men ene mofta hen butelaji gaz ko on guiri noon taw ko guiri carsuɗo gaz uji ha tewi ko hen kadi o felmi oto o noon boni no fewi ko ɗon o felliti yaltude oto o kanko e musidɓe makko ɗiɗo ɓe wonduno e nder oto ɓe ɓorti darraji mabɓe woni wutteji mabɓe ɓe ɓorti paɗe mabɓe ɓe dogi ɓe naati e soyne ɓe goppiɗona wutteji mabɓe e werla bonɗo o kala nde police ɗum noon waɗi tigui ko sara station pétro 10 biteɗo mourada e dow lawol faade zone administrative mo riyata ko ɗon hollirama noon police diwano wawi notitade hen ɓe udditi hen loskoji mabɓe jaaƴi no fewi beele kayi eɓe mbawa fawde juuɗe mabɓe e oɗon joom oto enquête gadan noon holliri tigui won onde kayi oɗon oto ko luwalo tawa kadi o luwira koko fati kay e mariage ɗum noon waɗi ko ñande aljuma ɓennuɗo sanga 15 heures woni 3 heures kikiɗe kanko peraɗo o noon o yaltani aduna kono o gañima gañande muus eno fewi oɗo saaha joni mo tawi e juuɗe safroɓe ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar seno mbima to leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal paɗen ñamba faala ko wuro tawtengo e ndera falde Louga e ndera commune mo Léona ko tana musɗo waɗi toon noon ñande aljuma ɓennuɗo caggal kayde match fugu koyngel gasno fettude toon ko yimɓe ɗiɗo taw ko denɗiraɓe woni ko wiyetede des cousins kañumen tigui pelmodir toon kaaɓi toon caggal match o tawa kamɓe ɗiɗo kala koɓe fettoɓe fugu ko fettoɓe football mone mabɓe kala noon woni koye équipe goɗɗo caggal noon e ndera match he ɓe mbaddino kebdino caɗele ko ɗum noon caggal nde match o gasi noon bi goto e mabɓe biteɗo Hammed Nder yano rikki ruttino e ndera terrain to gam yidde ƴettude paɗe muɗum ko tono tawi dendi ko biteɗo Alkam Faala ko ɗon tigui ɓe teldi ɓe kaaɓi toon haare sattude fewi ɓe pindiri goɓɓe ko juuti caggal ɗum noon ko ɗon biteɗo Alkam Faala yeehi e ndera huuɗo ƴetti toon jamdi gotir taw ko jamdi belni no fewi ko ɗum tigui hirsirimo nde saaha hirsatamo noon hawri tigui ko kanko biteɗo
kanko biteɗo Hammed Ndero hawri ko ya nene makko ne ari yiilade mo tawi tigi on lili dow makko ne hirsamo ko ɗon noon caggal kayde yummiraɗo o yetti ɓe tawi tigi o fuɗɗima hirsudemo ƴiƴam kewɗam ne rufa no fewi ko ɗon o ronda ono wawi juude safroɓe koto hôpital o hawri ela diala kanko biteɗo Alakam Faala jooɓiɗo fittandu o ɗon o dogino kono ɓooyani gendarmerie wimo teɓa e oɗo saaha joni mo tan tawe juuɗe gendarmeɓe to putum kanko Hameda Fall noon hollirama kanko baraɗo o noon hollirama tigui kanko baraɗo o ko ñande hen o wira e nder saare gonga wuuro witego Jamba Faala ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Sénégal jeena ha to Ziguinchor wuuro Ziguinchor e ko taari ɗum kala ene tawe sunare mawde no fewi guila ñande aljuma hiccenkio jaltugol aduna khalifa taw ko communauté chérif naɓe mo Casamance biyetenoɗo Cheikh Hataba Samsuddina Aydara ko ñande aljuma capantati lewru septembre mayduɗo ndu o yalti aduna e nder galle makko to Daaru Khayri e nder région mo Ziguinchor o yaltiri aduna noon ko duuɓi capanɗe jeenayyi e duuɓi jeegom ko on aljuma kadi o wira e nder wuro makko e nder wuro makko ngo ko kanko wonno noon khalifa famille Cheikh Mahfouz Aydara e famille Cheikh Mahfouz Aydara ɓe Darou Salam Chérif e kanko kadi wonno khalifa famille Darou Khayri e nder commune mo Kataba ko neɗɗo darino noon taskama tigui ko neɗɗo darannoɗo islam no fewi tampalnoɗo islam ñotannoɗo hakkude julɓe ko neɗɗo jokkannoɗo enɗam no fewi ko ɗum woni ko andira joni noon ko ɓiyi ko biteɗo Cheikh Hataba ko kañum jooɗi e jappere khalifagal galle on noon e oɗo saaha joni Cheikh Hataba laatima khalifa jeego ɓiwo woni 6e khalifa e nder famille o kanko Chérif khalifa kanko Chérif woni khalifa jaltuɗo aduna o kanko ne o lomtino ko biyetenoɗo Cheikh Mouhiddine Ibnu Arab on ko ɓi Cheikh Mahfouz kamɓe kala noon lasli mabɓe ko leydi Mauritanie ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jento ha to Kaolack ñande aljuma nde ko galle goto yanno e nder wuro Kaolack goskiji yimɓe nayo noon jaltinnoma e nder huɓere yande nde e nder ɗin goskiji nayyi hen goto ko baba galle on kamɓe kala noon ɓe mbira koto wite Bamule Taifa ene tawe to Touba hollirama noon saabi jangola huɓere nde ko gueɗe ɗiɗi ko ardi kala huɓere nde mahira ko feere woni jamɗe taw ko jamɗe tokose ɗe potani kayiɗe moƴƴani huɓe noon ko toɓɓere ɗiɗi ɓere ko saabi huɓere nde yande ko teskede boulangerie woni fuura goto taw ko fuura mburu tawede sara ɗon hollirama kadi wonde jooma boulangerie o wiyama teɓe oɗo saaha joni tawe juuɗe laamu e mbadi garta wi aljuma hanki jamma délégation ñande aljuma ɓennuɗo noon teskama tigui délégation laamu wawi tigui yettade nder galle ɓen jeeyaɓe gam yettinde duwawuji mumen ha joni koto leydi Sénégal to Kaolack keddoɗen ha joni ko to maayo witego maayo wuuro witego Ngappa to Kaolack ko sagata gorko goto jaranoɗo duuɓi sappo e jeeɗiɗi garnoɗo ɓuftade kañum tigui yooli e maayo ngo o marduno e sehilaɓe makko ɗiɗi ko kanko yooli o wasi hen fittandu kanko noon o ko hen o yooli o wasi hen fittandu makko o ummino noon ko guesa makko arno ko ɓuftade e nder meɗon goɗon maayo wite wuuro wite maayo wuuro Ngappa ene tawe e nder commune mo Ndiyam sehilaɓe ɗiɗo ɓe wonduno noon mbaɗino feere kala gam yidde faabademo kono haydara ala ko gasi hen ko ɓen eri kadi koninkoɓe faabu kañumen gari mbawi jeytinde ɗon koninkoɓe faabu ɓe 31e compagnie de secours mo Kaolack kañumen mbawi jeytinde goski ɓe mbawi nawde goski ki noon to morgue hôpital régional mo Haji Ibrahima Niass mo Kaolack ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Macky Sall horejo gendi Sénégal yettima yettinde duwawuji mum e yettinde duwawuji mum eɗi gendi Sénégal kala faade famille imama Moustapha Gueye noon gonnoɗo président woni hoorejo association des imams et ulama woni gardinoɗo fedde taw ko fedde rendinde dendagal almameɓe e ulama ɓe leydi Sénégal jaltunoɗo aduna ko ɓooyani ko aseta hanki o noon Macky Sall yettini duwawuji mum e duwawuji leydi ndi kala to galle makko ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Sénégal ha joni ɓoyata
mawludun nabi sallallahu alaihi wasallam e ndera leydi Sénégal ko ɗum saabi noon hono Abdou Karima Fofana jaagorgal leydi ndi kalfinaɗo ko fate commerce wondude sete timmuɗo no fewi ɓe mbawi tigui wadde jillu mabɓe e yoga e jeehe woni hewɓe mbiya jeereji woni ɓuuri sellude noon ko jeehe e ndera yoga e jeehe tawtede e ndera wuuro Tivaouane nayiɓe toon noon ɗum noon wonno ko ñande aseta hankiyo go lewru octobre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogasi ɗiɗi nayiɓe toon noon woni mujibo visite o noon ko ƴewde so tawi kay stock fate e guura guilay maaro nebam kosam e ko yadata hen kala e gueɗe ɓurɗe sohlede so tawi kay stock o ne timmi so tawi ɓe jogaki kulhuli ma ɗum manque e ƴewde kadi so tawi commerçant ji ɗi ngabbinani woni tigui ɓeydani cogguji prix ji ɗi alata hande o noon kanko Abdou Karima Fofana jagorgal kalfinaɗo ko fate commerce kanko e sete makko maɓe mbaɗa jillu mabɓe e ndera jeehe tawtede e ndera wuuro Kaolack ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar sennumima to leydi Sénégal ko to leydi Mali paɗena délégation mo haut niveau mo CEDEAO woni délégation mawɗo no fewi ɓe jettinoma CEDEAO ɓe jettinoma to Bamako lamorgo leydi Mali addiɓe noon ko dogde e koyɗe jaam no 46 militaire Côte d'Ivoire naɓe teɓaɓe e ndera leydi Mali to Bamako enen dumba tawa tumanoɓe ko arɓe yiɗde dirguidde leydi ndi bonnude leydi ndi noɓe goppitira ɓena délégation noon ona délégation noon ɓe garno ko ñande alkamisa no gas jeenaye e lewru silto mayde ndu ko nden tigui ɓe subaka ɓe jettino to Bamako lamorgo leydi ndi délégation noon ko ɓeɗo hono Adama Barrow kañum woni hoorejo leydi Gambie wondude Nana Addo Kuffo kañum woni hoorejo leydi Ghana e goɗɗo ne wiye Robert Doucier ko ministre des affaires étrangères woni jagorgal kalfinaɗo gueɗe caggal leydi mo leydi Togo wondude Goodluck Jonathan ko mennoɗo wonde hoorejo leydi Nigéria e oɗo saaha kala kañum woni médiateur CEDEAO to leydi Mali ko ɓeɗo gonno délégation addiɓe noon mbiɗen ko ƴewde peeje e ñagade colonel Azimi Koita no ɓeɗo 46 militaire no Côte d'Ivoire naɓe no goppitira ɓe joddima e colonel Azimi Koita jondete noon waɗi koye dogue ɗiɗi rogere arwenide nde colonel Azimi Koita joddi koye président ji ɗiɗi ɗi woni Nana Addo Kuffo hoorejo leydi Ghana wondude e Adama Barrow mo leydi Gambie caggal ɗum noon ɓe mbawi noddude dendagal sete o kala ɓe jewtidi ko juuti noon kene wona waktu ɓe jewtidi caggal yewtere nde noon waɗi ko a huis clos hay neɗɗo goto goɗɗo so wona kamɓe délégation ɓe limtuɗen e colonel Azimi Koita hay goto tawtoraka hay jayniyanke goto tawtoraka hay konngol gotol kadi ala ko ɓocciti e yewtere mabɓe nde ɓe gayni yewtere nde kadi hay goto mabɓe wona délégation wona colonel Azimi Koita hay goto mabɓe ala badɗo déclaration nde yewtere nde gasi ko ɗon tigui ɓe mbatti o duusiɓe ha to bowal laade diwaji ngala Modibo Keita ko ɗon ɓe ƴetti laana mabɓe ndiwa kaɓe jeehi hay goto anda koɓe kaldi hay goto kadi anda e oɗo saaha joni koɓe pamodiri hen ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Mali ha joni hoorejo jagorɗe leydi Mali hono Cukwel Kokkola Mayga gonnoɗo oɗo saaha kala e juuɗe safroɓe nder clinique goto tawteɗo nder Bamako caggal nde rafi biteɗo AVC yanno e makko hollirama tigui aljuma ɓennuɗo ɗo o ummitima e nder oɗon clinique guila ñande aljuma 30 lewru septembre ɓennuɗo o fati e galle makko o heeɓi jaam hano hannit ni hono no holliri kay yimɓe ɓattiɓe mo ɓe kolliri noon eɓe duwono eɓe jarna dendagal ɓeena noddunoɓe duwawuji men guila e nder leydi e hay caggal leydi nder région ngaji ha e nder galleji e nder région ngaji kala noddunoɓe duwawuji e kala saaha dontonoɓe Cukwel Kokkola Mayga no Allah rokkiri ɗum cellal mum ha timma ha wawa artude e haajuji mum e golle mum ɓe kolliri tigui wonde duwa o jabama ɓe kolliri kadi ɓoyata kanko hoore jagol ngal hono Cukwel Kokkola Mayga ma waɗa haalande makko taw koye ɗemgal makko jarnude e mantude dendagal ɓesgu leydi Mali kala e duwawuji mumen ha joni ko leydi Mali keddoɗen gollotoɓe e nder mairie commune de mo Bamako ha e gollotoɓe e nder centre uji secondaire commune o kala goni oɗo saaha kala kene wona jonte joyi kene wona joni jonte joyi ɓe goni koye tikkere hofgo juuɗe woni tigui dartinde golle mabɓe ko service minimum tan woni yimɓe seeɗa woni gollotoɓe e nder ndiɗon mairie mo commune de ɓena service minimum noon woni
woni ɓen fewnoɓe dartoriɓe ko fate mariage uji walla ɓen waɗoɓe koppiji soppiji acte de naissance walla ɓen waɗoɓe légalisé kayitaji walla waɗoɓe légalisé kayitaji walla waɗoɓe certificat ji ko ɓen tan goni gollotoɓe hay on service minimum ne yoga e ɓen syndicat ji kolleri tigui hay on service minimum foti tigui koye nadde tikkere hofgo jooɗi hono goto e ɓen taw koye secrétaire général syndicat ji biteɗo Zouma Sissoko o holliri tigui wonde kaye addaniɓe nadde ndeɗon tikkere hofgo juuɗe kene wona jonte joni ɓe namdi ko ɗeɗo toɓɓe tati ko ardi kala eɓe namdi mairie ndi nde yoɓataɓe lebbi nayyi ɗiɓe keɓani salaraji mabɓe woni jobdele mabɓe siftinde o noon e nder grève o ko grève o fuɗɗi ko mairie ndi fuɗɗima yobdeɓe hen lebbi ɗiɗi heddima lebbi ɗiɗi toɓɓere ɗiɗi ɓerde nde noon ɓe namdi tigui toɓɓere mabɓe ɗiɗi ɓerde nde noon ɓe namdi kay koko fati eko wiyete AMO woni assurance maladie obligatoire toɓɓere tati ɓiri nde noon ko yo nattu ha laaɓa ko fati tardugol jobdele mabɓe yettade ɓe namdi kadi wonde koɓe ndewanno mairie ndi guila 2019 nde mairie ndi wawata yobdeɓe hano hannirta ni ɓe nde ɓe puɗɗoto tigui ƴettidde golle mabɓe gam yidde dogde koyɗe jaam noon haɓe mbawa ƴettidde golle mabɓe cukko maire ɗiɗaɓa woni deuxiéme adjoint maire biteɗo Mamadou Kaw Touré wawi tigui joddade mabɓe e radeɓe kamɓe nalɓe tikkere hofgo juuɗe e kala e syndicat ji ɗi nde ɓe mbawata artude ɓe ɓamta golle mabɓe ha mairie ndi wawa nannude haliss wawa tigui yobdeɓe ha timma wawa kadi yettude hujjaji mabɓe on noon holliri so tawi ɓe naati tiggere hofgo juuɗe mairie ndi wawata dañde haliss ha wawa yobdeɓe walla ha wawa yoltude hujjaji mabɓe ɓe mbiyani eyyi noon ɓe mbiyani ala ɓe kolliri tigui ɓe paadi koye batu mabɓe ngu ɓe mbiyata assemblée générale ngu ɓe ɗamini joɗade kamɓe syndicat ji ɗi koye nder hen noon ɓe ƴewata so tawi eyyi ɓe jaaɓi ko deuxiéme adjoint hono Mamadou Kaw Touré ko wi ko ɓe ɓamta golle mabɓe ɓe cabbode laamu ngu yoɓataɓe walla so tawi ɓe jokkata tikkere mabɓe hofgo juuɗe ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Mali laamu leydi Mali tawtego e nder gawo ɓe ciifi kayita on kayit noon ko hollirde oɗo saaha joni ko interdit yaltinde ko ɓuuri 30 litre carburant wona gasoil walla essence e nder falde gawo foof noon koye mbadi haɓade kay ko fati e ɓeɗon wiyeteɓe terroriste en wonde seɓɓitiɓe nder leydi he saabu eɓe jogui kulhuli yoga kay walla eɓe jogui faare wonde yoga e carburant jabtowo foof fayata koye juuɗe ɓen terroriste en suuɗiɓe e nder ndena ladde ɓe kolleri noon kala jaltinowo ko ɓuuri 30 litre la budda jomum heɓa kayida tawa ona kayida sifi ɗum ko chef de brigade territorial mo gawo tawa kadi ene wondi kayida biteɗo bon d'achat ɓe kolleri noon kala kayit nangueɗo carburant so tawi ala ɗum o ɗiɗon kayitaji ɗiɗi carburant mum koko heftete ɗum saabi ñande talata ɓennuɗo carburant kewɗo panoɗo e mina dor mo entahaka e panoɗo to gourma kala heɓtama tawa hefti ɗum ko poste brigade territorial mo wa bariya tawa mo wari kañum kefti oɗon carburant saabu kay wasdeɓe jogade oɗon kayita tawi ko yamirore chef de brigade territorial mo gawo wasde kadi wondude e bon d'achat ha joni kabaruji men e ɗemgal pulaar seno wima to leydi Mali ko to leydi Burkina Faso paɗen guila nde dadiɓe e gardegol capitaine Touré nder guinno laamo lieutenant colonel Dami Ba guila nder noon fay joni situation leydi Burkina Faso ko situation confuse woni tigui situation gonka ka leydi ndi ne niɓɓiɗi no fewi yimɓe hewɓe noon ina namdo koye mumen ɗeɗo namde ɗiɗi beele kay ko yidde ɓattade e yidde gollodade e laamu leydi Russe haɓade laamu leydi France ko ɗum addani ɓeɗo militaire uji e gardugol capitaine Touré ko ɗum addani ɓe wadde oɗo coup d'état namdala ɗiɗaɓal noon beele kay leydi France ene woni tigui e sukkiyande woni tigui addude ballal mum faade colonel Dami Biya biyeteɗo kay oɗo saaha joni woni koye heblade taw koye ballal leydi France no wawi tigui artirde jappere laamu e nder discours noon e nder discours gaddanamo militaire uji wadɓe coup d'état o mbanno aseeda hanki o to télévision leydi ndi ɓe kolleri noon woni yidde mabɓe kay oɗo saaha joni ko gollodade e leydi Russe ɓe kolleri kadi e nder discours he wonde dadiɓe leydi France nana balla lieutenant colonel Dami Ba no
artiri e jappere laamu ɓe kolliri kadi ko ya base militaire faraysenaɓe biteɗo base mo camboisien ko toon tigui lieutenant colonel Namibia ko toon o moftoyi emo fewje noon e oɗo saaha joni plan contre offensive no artiri e jappere laamu he pari noon yeddi ha laaɓi yeddi ha soori ladde kay wonde kay wiyede ko kañum mofti lieutenant colonel Dame Bibia walla kay ko kañum woni e walludemo no artiri e laamu hollirama noon ñalawma hanki o ambassade mo leydi France tawateɗo to Ouagadougou wondude institut français mo Bobo Dioulasso ɗina nokkuji ɗiɗi yimɓe waɗoɓe seppo hollirde mette mumen e laamu leydi France jani majji hollirama ambassade o ɓe duppi ɗum waltuji seeɗa noon caggal ɗum capitaine Ibrahima Touré gardiɗo leydi ndi woni l'homme fort de Burkina Faso e oɗo saaha joni barkitiɗo coup d'état o waɗi discours e nder discours he noon e nder on discours noon o waɗi ko wiyete marche arrière woni o yatiri caggal par rapport e discours moɓe mbanno o wiide noon wonde contre offensive kay ene heble no colonel Dami Ba artiri laamu ɗum ne woodi kono wiyede wonde ko laamu leydi France tadiɓe leydi France wonɓe to Burkina Faso walla ko laamu leydi France wone walludemo no artiri e laamu ɗum ɗon noon o sikkani ko konngudi lieutenant ko konngudi on capitaine Touré e oɗo saaha joni gardiɗo leydi ndi woni l'homme fort du pays koto leydi Guinée Conakry paaden e nder légal Sogobe 3 secteur Sokorula e nder leydi Guinée ko tana musɗo waɗi toon ko biyetenoɗo imam Ousmane Bari kañuma tawa ene habbi ɓoggole dande mum ene habbi e lekki mongorowi ene warti kanko imam Ousmane Bari noon o ɓuuri lollude ko ceerno Boje o ɓuuri lollude ko joma ko teskama noon ko wonne howo jawdi woni éleveur ko kanko kadi wonno almami legal bitengal Kisudugu taw ko legal bitengal Kisudugu hollirama noon tawama e jiifaji makko ɓatake ko adde mo windi ɓatake holko addanimo wartade woni ko wiyete testament ko goto noon e gollotoɓe cadastre garnoɗo kay wadde ko wiyete bornuji e nder boowal ma gotal ko kañum tigi idi yiide goski kiine welta kañum noon noddi mawɗo legal ngal noddi cikku mum noddi maire commune o ko maire commune o noddi commandant de la gendarmerie noddi procureur de la république noddi commissaire des police kamɓe kala ɓe mbawi nototoyade to tana waɗi to caggal nde goski ki itta ko ɗon noon ɓe gandi tigui wonde ko imama Ousmane Bari e jaati ko kañuma woni ɗon e nder jiifaji makko mbiyen tawama hen ɓatake e nder ɓatake he noon omo hollira tigui wonde kay ha caɗele goote o jobdaki e famille makko wona ɗum addanimo wartade ko jogademo caɗele makko personnel o ronki kala ƴewde solution ko jogade caɗele hoore makko ƴewde kaw ƴeewi fayre fof yingam yidde ñawdude ɗen caɗele o dañani ko ɗum saabi hawo wawi wattade omo yaafno famille o kala omo andinaɓe mataw ko ni Allah hoddiri kabaruji men joolam jabeeri habaruji men jooram jabeeri koto leydi Indonésie puɗɗotoɗen to leydi Indonésie aseta hanki o go lewru octobre hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas ɗiɗi ko temedere capanɗe jeeɗiɗi e nayo neɗɗo ko kañumen goni ko hawre ladiala e nder fitina bannoɗo e nder terrain fugu koyguel caggal nde match o gasno ko supporter uji équipe kawaɗo taw équipe kawanoɗo équipe biteɗo FC Arena ko kañumen tigui naati ɓen supporter uji kañumen naati nder stade to gone wadde pagay mumen ko ɗen tigui dadiɓe leydi ndi noon gam yidde sarde ɓe sagdeɓe wedde mabɓe gaz lacrymogène ko ɗon tigui wonti hankkadi moni kala ne doguira banggue mum yimɓe foof mbaɗi affolé ko ɗon tigui e nder guiri gara he yimɓe hewɓe jani jaɓɓama hen mbiɗen temedere capanɗe jeeɗiɗo e nayo ko ɗum woni ko hawri ladial ɗum waɗi ko nder stade biteɗo stade Kanjourou ha ene tawe e nder wuuro witego Malang to funnague leydi ndi o FC Arena noon ko kañuma fettidan kañuma ɓe pettidanno koye équipe goɗɗo piteɗo FC Surabaya noon kañumen loggunoɓe loggi tati kamɓe ɓe dañño ko loggi ɗiɗi kamɓe équipe kawaɗo ɗo noon ko kamɓe goni wannoɓe pagaya e nder oɗon stade e nder ƴiñodiral he noon hewɓe e saaha doganno ko noon tigui mbawi yande e leydi yimɓe hewɓe jaɓɓe mabɓe nder ɓen temedere capanɗe jeeɗiɗo e nayo yaltuɓe aduna hen ɗiɗo ko policier
guureji capanɗe tato e nayo e nder mabɓe noon maayi tigi ko ɗon e nder stade o heddiɓe ɓe kala maayoyi ko nder hôpital e nder e juuɗe safroɓe habruji men jolam jaɓeri to leydi Afghanistan jangu wari watto waɗi aljuma ɓennuɗo capantati lewru septembre 2022 e nder centre de formation goto to étudiant ji gonno e heblede gonno e heblo mumen to Kabula lamorgo leydi ndi bilan mayɓe hen ɓe ko capantato e joyo étudiant woni ko wasi pittali men capanɗe jeetato e ɗiɗi woɗɓe mbarmi hen mbiɗen jangu ngu ko jangu wari watto woni kamikaze ha joni kabaruji men jolam jaɓeri koto dowlaji tentuɗi Amérique keɗen to wuro witego Florida caggal noon de l'ouragan woni hendu yadude ƴiwode yadude e hendu mawdu do hinde l'ouragan la caggal nde wirtino e nder Florida laamu leydi Florida leyne dowlaji tentuɗi Amérique ɗum Florida ɓe kolori bilan ko yaltitono aduna ko wasɓe hen pittali men kono gase tato neɗɗo waɗi gañiɓe hewɓe matériel kewɗo kadi e ɓoggi courant ji kewɗi taaƴi toon koto leydi Ukraine paɗen armée leydi Ukraine ɓe kolori ɓe naati e nder wuro hengo fayida no fewi woni ville stratégique witego Liman tawtego e nder région mo Donetsk laamu leydi Ukraine holliri ɓe kolliri noon mette mabɓe no fewi ko laamu leydi Russia nangui directeur général central nucléaire mo Zaporozhia noon tawe to banggue worgo leydi ndi on directeur général noon ene wiye Igor Murashov on nanga ko guena ñande aljuma ɓennuɗo ɗo omo tawe juuɗe dadiɓe ɓe leydi Russia siftinde on noon guila nayya lewru mars central Zaporozhia o noon tawe mo central mo leydi Ukraine tawe juuɗe ene tawe juuɗe dadiɓe leydi Russie ko central nucléaire ɓurɗo mawnude e nder dongro Europe e kala saaha noon koninkoɓe leydi Ukraine ene jiiɗa kay fooɗanade gam yidde hettude oɗon central kono ɗum suwatawo latade ha joni kabaruji men jolam jaɓeri koto leydi Iran uddirtena kabaruji men e nder région biteɗo sista balusiste kam to banggue worgo ɓaƴƴo funnague leydi Iran ko garmi gara musɗo waɗi toon hakkude ɓen waɗanoɓe seppoji mumen e dadiɓe leydi ndi sappo e jeenayo neɗɗo wasi hen fittali mum ñande aljuma ɓennuɗo ɗo e nder ɓen sappo e jeenayo wasɓe pittali men ene tawe hen colonel de l'armée goto tawa kadi koye gardien de la révolution biyetenoɗo colonel Ali Moussarivir waɗi kadi fodde yimɓe nogas waɗɓe barmuɓe hen barmanɗe musɗo no fewi musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceera ko ɗum ɗo wonno komin tongan noon kabaruji men ɗemgal pulaar e sawta he ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiide en to banggue YouTube ko Saydou Abou Bah terki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on.